Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yauwa en gewti ha hutba meɗen ɗo bana wassuyeji kimmiɗiniɗi masin ɗi hani kiccowo watana ɗum hakkilo. En bolwiɗi bo ha nder hutba, amma wodi wassuyewol goɗgol bo kimmiɗinigol jamu, ko ngam ngol wolwaka ha nder hutba man bo mi lari ndikka hewtinagol be ko wolwa man kadi. Wassuyewol mon ɗo kiccowo suudu Allah ceniɗo hani pintana masin situation ma be téléphone, masala android, masala whatsapp, masala téléphone. Kiccowo sina watana ɗum hakkilo masin, ngam to hakkilai kam kuje tati gonan ha téléphone je fu bo ɗum wonnango mo sina o wata hakkilo. Aranum man kam halkugo wakkati, to nyande goɗɗo lutti o hokki téléphone mako sakko oɗon mata wala ko o huwata oɗo ferwi oɗo joɗi kam, wakkatiji ɗuɗɗi pat o salinan ɗum ha dow téléphone ha ko lati bo nafata. Ɓe man latanomo ɗum asar ha wakkati o teframa o halka wakkati mako malla o nafrata be wakkati mako ha ko latani ɗo wayeje, ha ko larani rewugo Allah ceniɗo, amma o halki ɗum ha téléphone. Ɓe man ɗo to o lortake o yecitake o tawa ɓurnal wakkatiji mako fu o pasi ɗum be téléphone mako, nden o laato o gaɗɗo asar ɗo ma sei o fintana ɗum. Ɗiɗaɓol bo to o watai hakkilo bo ko wi'a kiccowo man ɗo sei o habda ha nder wakkati hijju man ɗo, kala ko wi'ete geddal kam fu o dayo ɗum ɗo, yama téléphone man haɗan mo dayago majum. Her téléphone ɗo o yi'a o laran ko dina haɗi, ɗuɗɗum o laran ko hanayi o lara. Ɗum Allah wi wala rafas wala ko larani hala jima'u ɗo. En andi wolwugo dow man kam ɓuran hoyugo dow largo ɗum ha téléphone. Kana goɗɗo foti waɗa bo latto ɗon lara ɗum non, jotta kam na ɗon wolwa ɗum, batte ɗum accata ha nafsu mum, ha hakkilo muɗum be maunugo majum na fere be gewtanɗo ɗum. To o hakkilai téléphone yottinan mo her ton, téléphone yottinan mo o lara rewɓe suritiɓe, rewɓe tembiniɓe, o lara gamarle, o lara kuje ɗuɗɗe alhali bo oɗon ha babal majum. To o fintayi téléphone yottinan mo, téléphone waɗan o nana ko hanayi oɗon ha babal majum, o nanan musique, o nanan boliɗe nyamanɗe ɓi adama neɗɗaku, o nanan ko lati nyidduɗum ɗum dina dugantako, julɗo gonɗo yasi hijju ma nana ɗum sakko gonɗo ha nder hijju, nden sei o watana ɗum hakkilo. Aibewol tataɓol bo kangol kam sasi hijju man ngol yata ngol mema. To ɓi adama hakkilai kam sasi hijju man ton, hunde to memoyi ha sasi bo kadi na heɓi ha wardude. Ko woni non to hakkilai ɗo téléphone mako ɗo shayɗan tokkortogal ton hoca ihlas mako, bete ɗum labgo anniya hijju mako sina ngam latto ngam Allah, na ngam yidgo nanego, na ngam yidgo yiɗego ɗo, yama téléphone shayɗan tokkorogal téléphone itta ɗum ha mako. Jur ko gi'eten goɗɗo ɓornotirɗo be dewal ba hijju man malla ba umra man ɗo, o yiɗi o filmito malla ɓe filma mo, ha kala ko o waɗata pat o yerɓana ɗum yimɓe, ha kala ko o waɗata pat o yerɓana ɗum yimɓe. E nden dewe kam na banni, dewal kam na banni wiyete asli mum. Ɓi adama kam ko hani kam dewe mako kam ɗum hakkude mako be jawmiko non, o haɓana sirrago ɗe deidei ko o wawata, ɗe lutta ɗum dewe sirrije. Dewal ɗo ɓe mbi ɗon mari listeji ɗiɗi, dewe ɗe asirri kanje man liste maje fere, dewe ɗe banguɗe bo ko anniya goɗɗo man latti labka, amma dewe banguɗe to heɓotono o huwa ɗum be asirri, o hui ɗum be no wangi bo liste man fere. Téléphone kam wurtinan dewal ega liste asirri ɗo hora dewal man ha liste banguga. Ko ɓurata ɗo hallugo bo foti téléphone wurtina dewal ega liste ihlas, labgo anniya lati ɗum dole to ha Allah jaɓa dewal man ɗo sei ɗum wona, sei anniya latto labka ɗo, téléphone wurtina ega labgo anniya man ɗo hora ɗum ha riya, hora ɗum ha nanirma. E ngam man an derɗam kiccowo, useni jawdi ma ɗuɗndi kalkuɗa malla nafɗa, wakkati ma ɗuɗnga nafɗa, maslahaji ma ɗuɗɗi sacrifiuɗa, ngam ha jaha nokkure nde ɗo ndewa Allah ceniɗo. Useni waɗɗum ɗum je Allah tan, ta yecitana luttuɓe, a yiɗi ɓe ndare aɗon babal kaza, a yiɗi ɓe ndare aɗon waɗa kaza, a yiɗi ɓe ndare a waɗi kaza.
ittuɗum accu Allah man non laare, kanko man on wiyete mo njaaɗa aɗo waɗa dewe maɗa ngam muɗum. Yo kadi derɗirawo julɗo, wassuyewol ngol ɗum wassuyewol tilimgol masin, ko ngol wolwaka ha hutba bo hani ngol hewtine be ko wolwa ha hutba. Ngam man watan téléphone hakkilo, hakkilta ngel nyamda wakkati ma, watan téléphone hakkilo, hakkilta shayɗan wartira ngel ɗum wasila yeddugo, hollugo ma yigo ma ko dagatako be nango ma ko dagatako. Hakkilan téléphone ta shayɗan wartira ngel ɗum wasila jabtugo ma ikhlas, anniya labka wartira dewal ma ɗum riya be nanirma. Allah ceniɗo risku en dewe gerdinande mo. To kadi ɗo on ko giɗmi ɓestugo kiccowo, Allah ceniɗo o wallu en o fondu en. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabihi Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain.